assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga alkuye tati. teskuye ma wona hen no moƴƴi noon ko arata yeeso ko, nde wayno ko jangete gotal ko ɗo haaɗi. nden noon eɗen gandi kam en jangino alkule mawɗe tokose. hande ko ya mawɗo e ya tokoso, ya mawɗo ya tokoso. ɗo noon aɓe nandi kono ko ɗo hofori o ga bange wiya ƴa mawɗo, one hofi o ga bange wiya ƴa mawɗo. oɗo ko ya mawɗo, oɗo ko ƴa mawɗo, oɗo ko ya mawɗo, oɗo ko ƴa mawɗo. ɗum ɗo noon wiyete ko koƴombowal. ko ɗo haaɗi. joni noon ɓe noon ko oɗo hutorto ɓa mawɗo ɓa tokoso. ɓe hen noon ɗo kaaɗi koƴombowal. ɓe hen noon mbatta ɗum ɗo ko oɗo hutorto, kono noon mbi oɗo ko arab ɓa ala e pulaar mbi. wadde o noon jangirtamo ko ha gandamo ko ɓa. saɗa jangine ko wayno qur'ana en, qul a'uzu en, ko wayno haqa qadrihi, oɗo kaasa andamo, so windoyama famatamo, wadde jangama mbawamo. ɗo woni ɓa mawɗo, ɗo woni ɓa tokoso. nden noon ya mawɗo ƴa mawɗo koƴombowal, ɗo ko ɓa mawɗo, ɗo ya tokoso ƴa tokoso koƴombowal, ɗo ɓa tokoso. wadde a faami ya mawɗo e ya tokoso ngoodi. so ɗiggi a serte e ya. wadde a faami wotongo ƴa mawɗo e ƴa tokoso. so ɗiggi a fofti koƴombowal nani, koƴombowal nani. ɗo noon ko qa mawɗo qa tokoso. jangen ɓaaren. ya mawɗo ƴa mawɗo koƴombowal qa mawɗo ya tokoso ƴa tokoso koƴombowal qa mawɗo. wadde ne wayno allol ma nanɗon, ƴetta kuɗol ma e karne ma, mbañotoɗa jangga ɗigga. so ɗiggi tan a serti hen kadi e majjere ya mawɗo e ya tokoso. a serti e majjere ƴa mawɗo e ƴa tokoso. a serti e majjere koƴombowal. a serti e majjere qa mawɗo qa tokoso. ƴettu kuƴol ma mbañotoɗa jangga ɗigga. a hoolaki hoorema, ƴeew bawɗo ngal, ɗakkoɗa sara makko, o holluma walluma ha jiita ngal. adayamon walluma, noddu en 00 221 77 906 14 81. mbaɗa yaya, mbaɗa ligne jeeya WhatsApp o, ngara caggitoɗa saggere ma. a saggani ɗum jinmi. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiɗo. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah,
yayali ko Sénégal alhamdulillah bi alamin on jarama salam